Voilà. Haray ƴawe, ƴawe, partage on vidéo on. Ƴawe, partage on vidéo on. On sayna feƴƴine message mo faalɗen on feƴƴinde. Voilà. Ƴawe, partage on. Abboɗen seeɗa, yimɓe en fuɗɗa ɗumannaade. Voilà, ɗo jooni. Voilà, ɗo jooni, merci. Voilà. Ok, haray miɗo yetta on fof, miɗo lanndo so tana alaa e mon, kala abonné ɗo ko Fouta TV ɗo, e ɗiya page amen heddiiɗi fof, haray on fof eɗon weltana, eɗon mantora, haray fii meɗen ko dow, haray ko wonɗen yewde ɗo ko fii o vidéo fijinaaɗo ko RTG, e bon, on no vidéo intelligence artificielle. Bon, haray noon en innaali ko message mo état on feƴƴinani on population on, hina message goongaajo. Ko wonɗen innude image hollaaɗo on ko nder vidéo ɗon, on ɗon ko vidéo montage. Min hollay on pourquoi waɗi si min on non inni vidéo on ko vidéo montage, parce que kadi le ko montage. Est-ce qu'on faami? Goɗɗo waawata contredisde ɗum ɗon, parce que ko réalité, ko ko waɗi. Est-ce qu'on faami? Bon, min wala wowlude ɗum fii e sabotugol, ma ɗum kritikugol, ma ɗum ɗumannagol. Ko goonga kan wonɗen defandude, goonga kan wonɗen hollude. Haray na contre, parce que woɓɓe goo no sikka, si goɗɗo no golde ko administration, ma ɗum sino on no, sino laami, automatiquement o woni patriote jo, o woni yiɗɗo leydi ndin, o woni on no kanko, on no o waɗata erreur, haray na yo goɗɗo wowlu, na si ɓe waɗi ko honno ko tawata hara na honno ko duwa, na ya ino ɗum ɗon, ko na goonga, ko ni e ni, haray automatiquement woni gaño maako, gaño leydi maako, gaño Dumbuya. Non. Ko réalité on, ko annduɗen, ko woni ɗumannaade. A waawata arde. Ko terrain ko min maîtrise kon. Ɗayna yimɓe ɓen. Inna men inata ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ɗayne ni. Vidéo juinaaɗo on. Ko Dumbuya innaaɗo himo adresse e votanɓe mo ɓen ma e Guinéenɓe ɓen. Vidéo on, message on, si tawi haron on no, si ɓe inni message on, ko écrit ɓe waɗi. Et puis, wonno ɓe, wonno wonɓe ko RTG, ƴetti ɗum ɗon, ƴetti bindi ɗin, ɓe transforme ɗi bindi ɗin en vidéo, donc en fof ko en d'accord. Kono vidéo on ko vidéo intelligente artificielle. Jooni noon, fii yo ɓe faamata ɓe, yo ɓe faamu, miɗo waɗuno, hankin koy mi publino vidéo on kun ɗo, kono hari mi alaa tan. Bon, mi waɗi comparaison. Hito Dumbuya ngon tigi e hito intelligente artificielle on. Hito Dumbuya ngon haray ko normal no teddi. Hito intelligente artificielle fof haray no senƴude. Est-ce qu'on faami? Déjà ko anndirta hay montuɗo on vidéo on hina professionnel, vidéo on wowlo, wowɗon wowde nder ton, hay ko accent makko, ko accent tigi tigi on a nana e tawi e ton accent, mi annda est-ce que italien, est-ce que portugais, est-ce que espagnol. Est-ce qu'on faami? Jooni noon jente tun onon tigi vidéo on comparaison on ɗo, o annda non hoore mon si tawi hara ko tooñe ma si tawi hara ko honno ko réalité. Jooni jentoɗen ɗo d'abord on no comparaison ko mi waɗɗo kon, fii on faamu ko henɗum mi woni on wowlande. Jente ɗo. Compatriotes, Bon. Chers compatriotes, Ok. du 28 décembre Appel. 2025. Bon. Voilà. So inni chers compatriotes. Donc, voix comme Dumbuya on nan ton. Nanon intelligente artificielle on haray no senƴude. So inni chers compatriotes haray hito ngon no toowi no senƴude. Est-ce qu'on faami? On non ko on no hino ɗo jente ɗo. Habbe waɗen ni yiyon. Compatriotes, Chers compatriotes. Chers compatriotes, Oui. du 28 décembre 2025. Voilà. 2020, 2025. On faami? Wowlo français. Ina 2025 wiyata. 2025. Est-ce qu'on faami? Chers compatriotes. E on, ɗum ɗon ko wowlata kon chers compatriotes normal. E on no hira ko hito makko, intelligente artificielle on hara no senƴude. So Dumbuya ko innata ko 2025. Kono ɗo on nani ɗo 2025. 25, ça veut dire on hay on no jogi ɗon application mo ɓe waɗi on montage. Hina hay wowlo français ko accent Ɗon no, mi anndaa si ko portugais, est-ce que italien, est-ce que hen ɗum. 2025, jente ɗo. Anndon, hina na tooñe, jente ɗo. Du 28 décembre 2025. 25. 2025. Yaye jente ɗon vidéo on mo RTG juini on le 28 décembre 2025. Tumbuya na no wolirta. Na 2025. 2025. Kala wowlowo français nde no wo inna 2025. Ko non, kono ɓay ko montage on, robot wonɗo on janngude binndi ɗi ɓe winde ɗin. Robot on ko woni innude ko 2025. Voilà. Ɗum na tooñe. Ɓoy na kadi ko hersini. Est-ce qu'on faami? Hiɗon waawi reconnaître, oui, déclaration amen on, min waɗi déclaration ko woni honno ko wowlaa kon nder ton, oui, ko ɗum ɗon min faalaa, fe honno feƴƴinande population on, ko min d'accord. Est-ce qu'on faami? Tagaaɗo fof kadi no nawna, ko min d'accord. Tagaaɗo fof no waɗa erreur, ko min d'accord. Ɗum ɗon fof ɗum na problème non. Kono i daragol faaminkinoo o vidéo ɗo ko vidéo original. Hara tigi tigi on honno hina, honno, haray ɗon anndi on tigi ko vidéo on ko montage. Min waata wonde d'accord e mo. Hina ko wongol contre mo, menen, min hollay woni population on vrai, les réalités. Le 28 septembre 2025. Hina le 28 septembre 2025. 25. Onon kadi. Taw ɗayno yimɓe ɓen. Kala nanoowo ɗum ɗon no anndi o accent ɗo ko accent hay jooma application hina wowlowo français. Konti jente, jente kadi. Compatriotes. O nani? Chers compatriotes, du 28 décembre 2025. 2025. Le 2 octobre 1958. Doumbouya. Voilà. On nani no wowlita non? Jente ɗo. Compatriotes. Appel, appel. Chers compatriotes. Yayen ko tawata hara waaway jentaade hara fof, waaway manna. Quand Dieu t'éprouve. En quoi c'est, en quoi c'est Appel. Hara fii on faamu moƴƴa, hina tooñe, kono ɗayni on, bon, on waata ɗaynde fof. Voilà, ɗo en jentoto, hara répétay. Chers compatriotes. Voilà. Chers compatriotes, du 28 décembre 2025. Du 25. Le 2 octobre 1958. Doumbouya. Chers compatriotes. Ɗum ɗo ko Doumbouya. Chers compatriotes, du 28 décembre 2025. Ɗum ɗo ko intelligence artificielle no senƴude. Le 2 octobre 1958. O nani hito makko ngon, réel. Chers compatriotes. Hito makko ngon. Chers compatriotes, du 28 décembre 2025. 25. Hein? Le 2 octobre 1958. Hito Doumbouya ngon ni. Chers compatriotes. Hito Doumbouya. Chers compatriotes. Oui. Du 28 décembre 2020. Différents chers compatriotes on, hara ko kanko wowli, e chers compatriotes hara ko intelligence artificielle on. On faami différence on ka? Intelligence artificielle on hara no senƴude. On no hito makko ngon haray ko voix normale no teddi seeɗa. O yi. Hina kadi 2025 o wiyata. Ko 2025. Jente. 25. Non, na en ɗaynindir. Le 2 octobre 1958. Oui. Chers compatriotes. Hito makko ngon. Chers compatriotes. Oui. Du 28 décembre 2025. Non, c'est clair. Le 2 octobre 1958. Chers compatriotes. Doumbouya. Chers compatriotes. Intelligent. Du 28 décembre 2025. Non. Le 2 octobre 1958. Chers compatriotes. C'est clair. Chers compatriotes. Nani. Du 28 décembre 2025. 2025. Ok. Bon, andi, bon, ko ɓenta kon, si gerto ñugurma no faala wirtere, ko hendu ngo ndu tuɗoto. Menen meɗen andi ɗum ɗo, so yeyay ndaaron vidéo mo RTG juwi ɗumanni on. Chaque minute on yiyay photoji ɗi ɓe waɗi ɗin nder ton, parce que ko intelligence artificielle, chaque minute on yiyay no maƴa. Tuma maƴi o haray ko photo woni sansude. Est-ce que on faami? Et puis kadi, jentoɗon hito ngon no woni noon senƴirde. Yahon jentoɗon vidéo ji Doumbouya ɗin, hito makko ngon ko honno wayi. Parce que o comparaison ɗo ko mi waɗi, ko parce que ɓe faala faaminde haray vraiment, e on no yimɓe ɓen tooñay ɓe woni, On vidéo ɗon, na vidéo intelligence artificielle, ɓe faala ɗuman ko gañoɗo ɗon no leydi, no ƴawno jippori, ko sabotage, iɓe inni contre Doumbouya, hara ko fenaande. Min mi ala parti politique. Ko mi wonnoɗo mi démissionni, ɗo ni on ti ko neutral. Est-ce qu'on faami? Min wonno si goɗɗum no moƴƴi, min inna eno moƴƴi, si tawi eno moƴƴa, min inna na moƴƴa, et après, où sont les problèmes? Ko en ɗum haɓɓitoto ɗon, yimɓe ɓen consommay fenaande nden, et puis e on no waɗon manipulation, daro ɗon innon manipulation, il faut que yimɓe ɓen inna ɗum fenaande nden ko goonga. Non, menen, ko ɗum ɗo ko manipulation. Ko hina o vidéo ɗo, si leydi ndin e kammu ngun hiɓɓi, min on miɗo anndi o vidéo ɗo hina vidéo vrai. Min naal non bindi ɗi robot on janngani ɓe ɗin hina réel, ko hana communication état on non. Bien sûr, ko ano haray no waawa ara kamɓe ɗumani ɗo, parce que no ɓe woni défendirde min, ça veut dire ko on no ko yewta kon nder ton, on no hiɓe woni d'accord e mum, ko kamɓe on no jonni, on no média on. Ɗum ɗon fof ko en d'accord. Kono vidéo on hina dari, na Doumbouya dari wowli ɓe enregistré, ɗum ɗon ko on image on ko montage. Ɗum si leydi en kammu hiɓɓi, image on ko montage. Ɗum ɗon haray yo yimɓe ɓen faamu ɗum ɗon. Voilà. Haray noon, bon, fii honno min mi tawaaka e blogueur ɓe aray ɓe ɗo ni ɗum créa base ɗaɓɓa haalaaji ko wowla. Doumbouya no nawni, Doumbouya maaye woni, Doumbouya haɓɓete woni, Doumbouya no ƴawno jippori, sokki, min on o wi, min mi naata e ɗin, e ɗen penaale. Parce que min auditeur ɓe am ɓen, mi fenanta ɓe, mi essayay hollugol ɓe ko tata kon hara kon ɗo woni réalité. Ayi. Mi arira ko réseaux sociaux ɗo, fii créegol base, ɗaɓɓugol ɗuma ni e ni e ni. Non, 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 non. Min ko wallitagol yimɓe ɓen, si mi feƴƴinanay ɓe message hara ko mi honno miɗo anndi ɗum ɗo, ko honno ko goonga. Ok? Awa haray on vidéo ɗon, si leydi ndin e kammu ngun hiɓɓi, min on mi haalnay on, o ko intelligence artificielle. Kala waawɗo kadi on no ɗuma seeɗa, hi? Annduɗo ko honno montage warate, ko honno vidéo ji ɗumannote, no anndi on vidéo ɗon ko montage. Est-ce qu'on faami? Ko intelligence artificielle. On ɗon vidéo. Min naali ko ɓe watta kon fof ko non dey. Et puis déjà, hay o comparaison mo mi waɗi ɗo. So ndaari ko normalement si Doumbouya si mo waɗde on no déclaration officielle, a yiyay goɗɗo goo, debbo, binde makko ɗon, hara ɓe on no waɗde o haala mbogooɓe. Est-ce qu'on faami? O vidéo, o montage ɗo mo ɓe juini ko RTG, on ɗon a yiyata ɗum ɗon kadi. Est-ce qu'on faami? Voilà, aɗa ko yimɓe faamu ɗum ɗon. Hina contre Doumbouya, hina contre gouvernance makko on, hina contre goɗɗo, ko contre goonga kan fii yo yimɓe ɓen on no anndu ko hen ɗum woni goonga kan. Ayi, parce que on no en waawata ɗaynde yimɓe ɓen, haɓɓito ɗen konko ɗaynɗen ɓe kadi fof ke wonta goonga. Reconnaissez ma ɗum selon ɗum ɗon, o argol justifie o, a ɗum ɗo ko ni e ni no ƴawno jippori, ala sens. Ala sens, parce que annduɓe no anndi ɗum ɗon ko honno vidéo on ko intelligence artificielle. Point. Bon, wonno, voilà. Ɗum noon na leydi ne kammu ngu hiɓɓi fii ɗum. Ndiire ɗo jooni ɓen na, ah, le 17, en yiyay si tawi hara ko intelligence artificielle arata nden ñande ko goɗɗo inni tigi tigi on Doumbouya honno wawata arde le 17, gooto wowlaali ɗum. Gooto innaali Doumbouya maayi. Gooto innaali, min on ɗo mi innaali Doumbouya no maayi, ma Doumbouya no nawni, ma Doumbouya no ɗum e ɗum, fus min mi wowlaali ɗum ɗon. Kono concerne kon on vidéo ɗon, ko ɓe inni kon himo adresse e nation on. Bon, haray écriture on no waawa wonde goonga, kono vidéo on ko vidéo montage. Point barre. Ok? Awa, haray miɗo yetta on, mi yetta famille on. Merci beaucoup.